Jamal woni e meɗen en calmini dendagal bandiraɓe rewindiɓe pindi pinal pulaku en calmini pulaku kala e kuuɓal eyyi ɗum noon sikala hono titone nde jiiruɗon ɗum ni sikala jiiɗon ɗo ko garpejol woni mythos eyyi ɗum no wadde hande kalten wadde kaala peccugol ɓindugol hono kalɗen bindanɗe men jawtuɗe ni sikala e bindanɗe meɗen jawtuɗe en kaalino haala binde en kaalino holɗum ko binde mahi e ko nandi hen ko ngam etade tan famde holko wonno binde e ko nandi hen mais sikkala en jogiɗinaki no fewi kono kam en etima rokkude ko cohleten andude ko fate binde holno mahri e holɗum mahi eyyi en gandino binde mahi koye gueɗe ɗiɗi hono peccirno ɗen mbiɗen ne waɗi kono binde won ina waɗi kurhurngal walla mbiyen somru hunde somde terkon gonkon nder ko rokka en binde nde eyyi joni noon wadde eɗen kaala haala peccugol bindugol sikkala wadde binde nde nde feccoto nde sowota binde wotere rokka wonta binde ɗiɗi eyyi hande noon ko ɗum garɗen yewtude ko adi foof ko adi eɗen puɗɗo haala peccugol binde gaari seeɗa gandinen gueɗal kon cohlten andude kono binde nde hutorto e tongol kam ngam wawde feccade ɗo eɗen jiiɗo natte tati wona eɗen jiiɗo natal ngal ɗo hono ko ɗum ɗo ko natal binde kullel woni cellule animal eyyi holko jiiten ɗo henam eɗen jiiɗo terkon kewkon woni ko jiita nder ɗo ko foof ko ɗum woni terkon ko kalɗen woñande kon kon ɗo terkon gonkon nder binde ko kon ɗo woni kon mbinoɗen terkon binde won woni les organites cellulaires e ɗum ɗo ko filti ɗum ko nduɗo sombu ko somi ɗum ko ɗum ɗo somi ɗum ko jiita ɗo ko ɗum woni ko wiyete sombu plasmure walla mbiyen membrane cytoplasmique walla membrane plasmique eyyi joni noon ko ɗum woni sohru ndu wadde eɗen cuklani ɗum woni sohru ndu ɗum ɗo jiita ɗon murlide en mbaɗi ɗum ɗo henna ngal ɗon natal ko ɗum woni ko wiyete aludere ɗum woni ko wiyete aludere walla mbiyen noyau eyyi joni noon ko oɗo noyau eɗen cukli no fewi ko fate division e nder noyau to e nder aludere nde eɗen tawa toon kala ko abbiti e mbiyen kaɓirɗe gartiɗe walla mbiyen matériel génétique ko nder ɗo tawate ko nder nduɗo aludere woni nder ɗo eyyi ɗum ina moƴƴi ganden ɗum e nder aludere noon e ko cohliɗen ne en tawa toon ko wiyete boruy walla mbiyen boruwol woni ko wiyete chromosome ɗum woni les chromosome eɗen tawa ɗum nder aludere to henna eyyi ɗum woni nder nde ɗo aludere enen en mbaɗi ɗon natal ngal eɗen cohla kadi andude ɗum ɗo wiyete ko cytoplasme woni ko boowal gongal nder binde nde wona terkon kon ala boowal ngal jiiten ɗo ngal ɗum woni ko wiyete cytoplasme walla mbiyen ñambinde hono Mamadou Salif Mbaye fulirta ɗum eyyi ɗum cytoplasme o joni noon ko nder cytoplasme ko nder hen tawten terkon binde won kon ko nder cytoplasme tawten terkon binde won moƴƴi ewa eɗen tawa toon kadi gueɗel gongel woni kadi ɗo gueɗel gongel ɗo woni en mbaɗi ngel ɗo ngel wiyete ko centriole mi anda inde maggel tan wiyete pular mi hoolaki taw ko kangel woni ɗo taw kangel woni ko biyengel ɗo ko gullelel mi hoolaki kono ko wawi wonde foof kam eɗen tawa e nder terkon binde won kullel eɗen tawa toon ngel ɗo terguel mbitengel centriole walla mbiyen gandanɗa hoorema mbiyen centriole woni ngel ɗo terguel kono noon ngueɗon wadde kon en cohli kon ngam mbawen famde haala terkon haala peccugol bindugol joni noon gaaren jehen e peccugol bindugol ngam ɗum noon gaaren goɗo aya ngam famde koye holɗum no hunde nde yaara eyyi ɗum noon puɗɗuɗe waɗi foof sen mbi peccugol bindugol garpejol ko peccugol ngol gandanɗa hoorema toɗɗi ko binde ɗe gona jogrami nde wonno binde ne woodi binde jogrami sen mbi binde jogrami woni cellule sexuelle ɗen binde kewi arde koto sen cukli wiide binde jokkoje ko fate décès en e ko nandi hen woni les gamètes garoje ko fate jibingol e ko yewtide e gueɗe maygaroye ɗum eyyi kono sen mbi peccugol bindugol noon toɗɗi ko binde ɗe gona jogrami woni toɗɗi ko binde qui ne sont pas cellule sexuelle eyyi ɗum ene moƴƴi famen e ɗo joni holko jiitan ɗo eɗen jogui ɗo ko mbiɗen centriole nane ko ɗum terguel ngel kalɗen ngel terguel binde kullel eyyi kadi en tawa toon nde ɗo sombu aludere walla aluderu sombu aluderu woni noyau woni membrane nucléaire eyyi woni noyau woni ɗo ɗum ɗo ko membre mum woni somru mum woni ɗo henna kurhurngal mum e nder toon en tawa toon ɗi boruy eyyi kono noon micciten tan micciten wonde
ko adi ko eɗen puɗɗo ngol ɗo peccugol ko alay sago naten ko wiyete cow sowle ADN woni duplication d' ADN ɗum woni ko firti yeru joni enen adan binde nde joguinɗen tan ko jikkon ɗo joni pilkon ɗo gonkon kongol burwol ɗo joni jiɗo burwol en jeni waɗi wayno ɗum en ɗiɗon ni taƴi on ɗiɗon waɗi gello hono noon kadi gello kono ko adi fof wonno ko gotel woni jogino ko gotel e gello feccere woni gotel fof feccere tan wona ɗiɗon kono noon waɗa cow sowle kon gonta ɗiɗon woni dañen konɗo dañen ɗiɗon pilter kono ni dañen ɗiɗon konɗo ɗiɗon ko e ko nandi hen ɗum ko rawre tentude ko adi peccugol ɓindegol garpejol ina fuɗɗo alay sago naten e cow sowle ADN ɗum ko adi fof joni noon gari jiyen joni hono gueɗe jaari ko adi fof puɗɗorto ɗen ko diwi rawre ko kañum rawre adanire e peccugol ngol ɗo ɓindegol joni jiyen hono hunde ya hono mbiɗen ni e peccugol puɗɗortoɗen ko diwi rawre ɗum wiyete prophase diwi rawre noon on jikkon ɗo centre yol kon ɗo ko mbinɗen kon hankkadi kon gonata gotel fof yaɓanat wortorde ɓinde nde woni ngel ɗo yaha ga ngel ɗo hono jirton ni kañum yaha ga e naw woni wortoro banggue caggal ɗum noon eɗen jiya wonde wayno gaaro wonni ina pewne ko wayno gaaro wonni ina peeña gaaro wayno kono gaaro wonni ina peeña hen so peeñi hen noon kadi eɗen jiya wonde somru aaluderu ndu ina firtoto sono firtima noon jiyen boruji peeña jalta bowal hankkadi gonay cytoplasme hono jirɗum ɗo joni woni ko wiyete prophase ko woni diwi rawre caggal ɗum noon garen e rawre ɗimmere nde woni ko rawre métaphase woni ko mbiyeten enen dow rawre e nder ɗo rawre noon ko jeyten ji garon kon gari kon ɗakko e boruyi he so kon ɗakkima boruyi he noon boruyi ɗi gara gona hakkude ɓinde nde ɗi juɓɓo ɗi jiyen honno ɗi deggodiri hon ni e nam woni ɗi gona hakkude ɗo hankkadi jiyen garol fof ɗakko e boruwol hono jirɗon ni e naɓɓete ɗum ko rawre ɗimmere nde wonande rawre tatal ɓe noon en jiyat boruji pecco ngel taƴitinde fof walla mbiyen feccere fof yara banggue en jiiɗo joni ko gonno hakkude kanji ɗiɗi fof ɗum ɗo joni wonno taƴiton ɗiɗon peccon ɗiɗon kon pecco feccere yara ga feccere yara oy to banggue ɗum woni ko wiyete migration ɗum woni rawre tataɓere nde woni rawre nde mbiyeten ko nde ɗo rawre woni anaphase caggal ɗum noon hankkadi garen e worto rawre woni rawre saktinde nde noon nde ɗo rawre noon holko jeyten e nde ɗo rawre hankkadi ɓinde nde feccoto joni ɓinde nde jiyen nde feccima kadi hay ɗum ɗo hay somru aaluderu ndu hankkadi wonata koye artude wonata koye fewnede sono fewnama hankkadi woni boruji ɗi gonta nder dañen ɓindi ɗiɗi nandude sen teskima ɗeɗo ɓinde ɗiɗi kadi nandete hay ɓinde yummare nde ko kanjum nandi hen joni noon ko ɗum woni peccugol ɓindegol garpejol ngolɗo peccugol noon ciftinen tan e ngolɗo peccugol ko peccugol ngol gandanɗa hoore maɗa ko ngam wawde hebbinde ɓinde ngol wawnen hebbinde ɓinde ngam woni ko wiyete multiplication cellulaire dañen ɓinde kewɗe ummorade e ɓinde wotere woni ɓinde ɗe gona koye feccade ngam hakkude ɓinde kewɗe en ɗaɓɓatan kam ko ɗum woni garpejol ɗum noon eɗen ñagui taw indede famama ya fo e ɗaɓɓama so waɗi perguitande ko nandi hen